Musidɗo, on no en? Alaa no. Innde nden? Mamadou Korka. Honto ka meɗen? Maali. Maali Yemberen. O woniri. Parce que Maali Yemberen ɓe nder gaare ɓe hiwrama. Hara noon mi ɓanginana on tun huunde wootere. Maali Yemberen ɓen noon ko pular feere ɓe haalata. Donc, kala ko mo susiɗo men mo Maali on haali, taw ƴettitir ko no sattiri. Mi nana ɓe nde Maali Yemberen ɓen ɓe haalay pular, ɓe nana pular. Ko ɓe haalay ngal tun ka ɓe nana ngal? Min nanay ngal, min haalay ngal. Ne. Ok. Ka meɗen Lagine. Naam. Si soppaama. Naam. Ko hedditi kon, si sunnaama. Ko honno innetee e pular? Ko Si mawɓe ɓen soppoyi, sunnoyi, ko heddotoo ɗon kon? Leɗɗe ko sumata, ko heddotoo ka sumugol kon? Ɓe wi'a ɗum, honno, wongoro. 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 Awa, min ɗon ɗo ko mo Maali ɗo. Donc, si tawi noon onon ɓe Mamum maa ɓe Labe ɓe naa noon, hatta ɗo taw film ko mo Maali ɗo. Jooni ndaare oɗo sa waawi hoccude. Fuuta, si mawɓe ɓen soppoyi, ɓe sunni, ko heddotoo ɗon kon, ko honno innetee? Ɓe soppi. Ɓe sunni. Non, ɗum ɗo lan anndi. Bisimilla. Ko wongoro. Au moins ɗum ɗo ɗa anndi. Ok, merci. Merci beaucoup. Ka meɗen Fuuta, si soppaama, ko heddotoo kon, ko honno innetee? Si yehi haa soppuru waɗaama, sunnaama. Sunnaama, ko heddotoo ɗon kon, ko honno innetee e pular? Ko wongoro. Wongoro. Eey. Ɗum noon ko honto, ko pular honto noon? Ɗum ko pular Fuuta, Gine. Pular Fuuta, Gine. Eey, Gine Konakiri. Ah. Eey. Ok. Donc, hatta ɗo mi anndinde so haali kon, si ko noon woniri, ko wongoro innetee, maa noon innetee?